47, Tahni'atul Mawlud, bi maana du'a deeƴinirɗum boobo, weltinirɗum al mawludu lahu, on jibinanaaɗo boobo, bi maana mo hollitiima a ɓeyngu a jibini, ma si sonnaajo hollitiima awa mi jibini. Ko weltinirta on jibinanaaɗo ɗon, wa jawabuhu, e ko jaabotoɗaa mo kon. Ko yo on tigi innu, barakallahu laka, yo Allah waɗane barki, fil mawhubi laka, e ngal dokkal ngal okkaɗa, wa shakartal wahiba, yetta okkuɗon, wa balagha ashuddahu, o boobo, o yotto sagatalankaaku makko, wa ruzikta birrahu, arsikeɗa an jibinanaaɗo on ɗiggere makko nden, on a ɗigganɗo ma. Wa yaruddu alayhi al muhanna, e weltiniraaɗo on kadi, du'anaaɗo, o du'aaɗo, bi maana jibinanaaɗo on kan kadi o jaabo, fa yaqulu, o inna, barakallahu laka wa baraka alayka. Yo Allah waɗane barki, o waɗa barke e hoore ma. Wa jazakallahu khayra, yo Allah yoɓe ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Wa razaqakallahu mithlahu, an kadi yo Allah okkere sifa mum. No gasa o du'anike ma hiɗa jibinana, no gasa kanko haa hannde o heɓaali ɓiɗɗo. Wa ajzala thawabaka, o mawnina baraaji maaɗa ɗi.